sori eyi hannde ko ñalawmal juma min e mamoudine ne gardunoɗo ƴewde guese ɗe kadi e ƴewde ɗo hunde wayno jamde en e ɗo e makka sen ɗo ɗum jiiton ɗo ko ɗum ɗo ko gawri makka ndi ɗo ko lesmayo sa tacciɗo o jara ko wutteni eyi ɗo ko leɗɗe jamari ene fuuɗi hikka noon ñebbe kewani ɗo kologal ngal ne waɗi baaɗi quoi eyi ɗum waɗi noon komo Allah waɗi hen suturu baji ñaami ñebbe ɗe hikka kam yo ɓe jaabi gatnama fewi faminirta projet ma ko yaaji projet ma min jiiɗi laamu ngu walla min e machine aji laamu ngu walla min e machine aji sabu soodi sa ƴeewi hectare uji woni kadi machallah kadi ɗeɗo kadi ndema ka no muusi eyi kadi joni hannde sukaɓe dañatnaɓe hewɓe ngalaɗo ayi ndema ka ma waɗe kalisaji fof eyi ko yettere Allah tan min ñaagui laamu ngu nde wallata eyyi beltima no fewi lamɗam hikka daraki o wirtirani haji muji mayyi ɗum ɗon ƴewi ɗi kam gari